be musibe teddo be yebaba ya habbe tel murtani wonbe der leedi haa ciagal el min calmi on nyalaw hande no jirden ni en jalti mara ko wite ko isjoji ayaw gende leedi murtani gam nadde kadi der wurongo taw kay ko tawtrede kadi ko wite ko kikideji din yankoji taw kadi ko din l'islam no jirden ni e kikide hande non gonde goddo e der pk 7 taw kay dudal bitengal muhammadu rasulullah ko mahadara wite non taw addi dum ko cerno muhammad ba mo nere walo kanko addi gal don dental wona dum ko non eden gandi yubbini dedo hirde nyalaw hande ko hirde ad ne bikima de kala hiran taw ardi dudal ngal wita dudal cerno yero adama usman taw ko do der pk 7 woni ko wana dum ko kadi e nyalawmo hando ede gandi de wadi kadi gede kewde natde der nyalawmo ko wana dum ko sofnaajo kanko cerno mahamudu ba en rutino e hitande mo wadande do kadi silke wonne fi da woni duwa o cagal dum kadi ma waddo yewtere taw ko yuti ko ngurdam cerno saydun welaji modda min bamu patigalo taw kadi do golle fof badal kadi ko yamiro makko ko cerno saydun bamu patigalo non kadi e cerno alhasan ka mo ganda goto kadi e jenginobe odon cerno mohammed ba bandirabe ma en nat joni e der hirnde e no golle de bawi sifrade e badi mudum kufdindi bandirabe won be der leedi murtani ha e bowal leedi حي يا قيوم على تلك المعاهد من حيران تلفظه ناس الى ناس شيخنا تجاني وقل لهم ذلك المدنى وحقيقه الله جارام جارام كوتشنن غولد هانكاندي ناتاني هيرد اللوجي دي كودي تاتي بسم الله اللوال غدانانغال ربتينتا دوم كوتشيرنو ابو بكري سو اومون دوي دانتالي هي ديمالغال ديمالغال كوتشيرنو طاهر عبد الله بارو تافبالغال كو دكتور بال موتشيرنو حميد بال دكتور بال موتشيرنو حميد بال بيدو تاتو دفتينتا الموبي بي انن فوف كيدو دن دانيان باراجي جانغو دو قران كريم yo allah hokku en barke qur'an yo barke qur'an hur en yo allah dunchan en musibbaaji barke qur'an al karim assalamu alaykum wa rahmatullah qanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك
وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم goto fof duwo hen yo Allah wadi hen barke yo Allah wadi hen barke enen fo eden nguni sedeji caggal almudagal eden gandi sukabe be jangi kadi be janginama dum do ko tinnaare cernajo o kam won rol mo juwi hen moji almudo so wadi hunde e sifa jangde kala ko tinni cierno mo kona tawa saka non bayda cier muhammad jarama no cierno hamid wini mo yoni almuhari hajjan wa umratan wa khayra ibadillah ya khayra daliya aya sayyid almahmud ahmad muhammadan وسيد هلل والهرار نبيا وأدلي ركاب قلب من عيش لكم بلا بغي والقربى بما كنت هاديا القرآن وعلمه تقال نجيبت دين الله تبارك وتعالى نجول دين النبي صلى الله عليه وسلم بيدن يوبلي الله ونقا تيرنا من خليفة من بطرقل من فاودي الله ينقردنا تلمنا لها شريفة بتدب اندو بتدب ادنانق الجول بنودا بدو نوتي بنودانغو الاسلام انن نون بلتيما كادي ويلتار هولكو ويلتي انا فيلا يسبه لما يهم والله ارسله للعالمين هدى بندرابي تشغال دو نيتودن الله نجولدني النبي صلى الله عليه وسلم yafna de hadaraji nurdudi ngardudi mawdi cembolindi gimolindi de kuccondirden di bandirabe ndedo jonde wala mbiyen ndedo yewtere titonde mayre ya ngarta mayre taro yillo mayre fof artata ko ikongol gotul gol kongol e miijo mudum afango ko ruttude teddungal e jaarore fewde e goto e benbe ganduda ko han dube so yimbi goto e benbe ganduda ko han dube mido jorti so inde de haalama wietaake ko holi non cer muhammad ba an e wondi be ma alla jaarama on jaarama mi jongo ngafi don e ruttude teddungal e wiide jaarama on mo ganduda ko mo kewmi wiide wana tan ni e kala lewru soko kala nyalawma kala bi pullo no foti darade o rentondiray bi pullo goddo hono makko be bada hono deedo jondele ni be kuccitay makko be biyamo Allah jaarama a jaarama bura hen tentude bibbe fulbe be ganduda ko yibbe annabi o sallallahu alaihi wasallam ngati holi dum lawol gol o ferani be ngati hol dum dam tufam dam o yarnata be fewde e gidgol annabi o sallallahu alaihi wasallam ko gila ko adi jibinede meden enen
ha yetti do gonden baydaaji ha yetti do gonden faladaaji ha do njaraten wonde sandaaji ndekala eno kala hunde ne beedo hesdibbe e meden o ma beedo haawde en o ma beedo yodde en ndeke wadde ko gon miijo daddo no be bi e be biya on jaraama woni holi on al haaj sa'id nuru musayid al haaj muhammad al amin ba mo pate galo sa'iduni sabwadani kame wa kubo boda na asnoma koji te belde am koi ma da kodi urasi sa'iduni habi wal salim radi le yado hono marayanel niti tayi madinami soino ma Habita chama jamilum baja limi digito etu eshene dai vata namgi dava murasi. O Sayyidu ko kawisa Allah. O wi en non o yaafi ma wiyede o jaraama de. En jokkondiri e makko e deedo balde. Eden goni Dakaru. O wi en jonde de wonno miijo afango e muɗum ko wiidemo o jaraama ɗum noon o neli en o lomtini en soko tan yo en tinno fofof o yimiri kala no mbawɗen haaldude ko noon woni no o yimiriri so wona tan wiidemo o jaraama nde ɗum o yaafima ɗum mi wiimo noon ceerno wiidema a jaraama nde ɗum wona ko jeyɗa saka aɗa yaafo ɗum koko min jeyani ko yaamen bal hay sonno koko jeyɗane min daroto min calo yimirore ma e on fannu min calo e yimirore ma e on sifa kedi wontana min jam annabi sallallahu alaihi wa sallam e sulh al hudaybiyya no gandirden enen fof nde suhayl ibn amr yetti ena ari wadde masalaha hakkunde mabbe annabi o sallallahu alaihi wa sallam sulh al hudaybiyya kanko annabi sallallahu alaihi wa sallam omo wadda e heferbe be maslaha sayyidina ali ko kanyum woni bindowo nelaado wana jiyowo bindul o wi ali windu sobe ngari ko jogerden haaldude e mabbe ko ko pottuden wonde eden taalde e mabbe ko windu dum sayyidina ali karramallahu wajha windi bismillahir rahmanir rahim o windi هذا ما تصالح عليه محمد رسول الله مع سهيل بن عمرو سهيل يتيما هادي تاو كو هدي كو هادي هالكا ارويدي سهيل وي وند مين غارديينو سردييجي محمد هولكو كالا سردييجي هي نلاد وي علي جانغان بكو بيندونو دن كو علي فودي جانغودي وي بسم الله الرحمن الرحيم كانكو سهيل كيفيرو او هبي او وي اها مي جاباني دوم birte bismillahir rahmanir rahim on binde bismikallahumma son bi bismillahir rahmanir rahim firti ko allah mon o kaldon hala mudum e hertade teminen min jabani allah mon o sanamuji amen dine ko allahji ndeke wadde windu bismikallahumma so yidi allah mon o nata hen allah amen o nata hen nelaado sallallahu alaihi wasallam e neware mum e mojjere mum e yidande be mojjere ina andi so be bonondiri e mum be boniri dum needi ko kambe bonirte tenelaado yida hay goto bonire nelaado wi aliyu firtu ko be biya firtu ko binda bismikallahumma ngita bismillahir rahmanir rahim yo aliyu firti bismillahir rahmanir rahim watti bismikallahumma o wi jokku e min kedi kanko kefero suhayl ibn amr o wiete kanko aliyu jokki o wi هذا ما تصالح عليه محمد رسول الله وي لو شهدت انك رسول الله لم اقاتلك سمنا مي سيدي لما كان لا دو الله مي حبتا ايما مين بدا مي حبا ايما جاما اي نلاوما ها دو دو غوندن ايدن دونكي فامو ديرد ايدن بدا مصلحه مي يامي محمد رسول الله هاريجي من دي اديدي كومي جاباني وند كان لا دو الله فيرتو نلا دو الله فيرتو رسول الله وقت محمد بن عبد الله كودوم بودي فيودي نلا دو e newuye mum e yiɗande ɓe moƴƴere wi ɗum noon aliyu firtu muhammadun rasulullah o wattu muhammad ibnu abdillah
firtu Muhammad nelaado Allah wattu Muhammad bi Abdullah no be birini Ali wi wallahi mi firtani ya Rasulullah mi firtani Ali salido kongol nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam kono holko salori kongol nelaado Allah ngol teddinde nelaado sallallahu alaihi wasallam e wonde ko nelaado wi don yo ittuko wana nelaado jeydum e makko ko kanko jeydum e hore makko gondinde wonde nelaado ko nelaado Allah do dum tolni e makko do kanko Ali o winda Muhammadun Rasulullah o do kefero kudaado Allah ummoto arabiya pirte Rasulullah o batte Muhammad ibn Abdullah sabi yidde maslaha hakkune makko e mabbe o weeyo be pirtu kanko Ali o wi nelaado mi firtani o salido kongol nelaado Allah sabi teddinde nelaado Allah ko dum woni do pawiden enen e salade kongol makko kanko cerno o cerno alhaj sa'id nurba masjid alhaj Muhammad al-Amin ba pate galo wiide de wonde woten biimo o jaaraama woten bat jonne de e yewtere makko biiden en jabaani do calori den do Ali salori no kongol nelaado sallallahu alaihi wasallam do kono non paama hen e kaawisaaji nelaado nelaado holko wi o wi ko ngadde ga derawol ngol be ngaddi derawol ngol pourtant nelaado wana jiyo bindide kono non o jaggi fedeno makko o firti rasulullah o do woni do be jokki bindol mabbe ena hen fannu goddo Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu do darino eden juula tawe be jaltino e bameji mabbe nelaado sallallahu alaihi wasallam suwata wa arde be gardini Abu Bakr yo julnu Abu Bakr fuddi habirde hawre nelaado sallallahu alaihi wasallam ari be goni e tappude buhe mabbe tintindemo wonde nelaado ari kanko Abu Bakr o fami dum o yaatiri caggal nelaado jofi yo jokkit julde ne o sali nelaado wi mo jokkit o sali nelaado deri arditi jokkiti julde nde debe gasni nde wimo Abu Bakr holko wadi calidaande bimi ya jokkit julde nde Abu Bakr wi ma kana libni abi quhafata an yusalli amama rasulullah war rasul yusalli khalfahu bi abi quhafata o wonata ina juula e yeso nelaado Allah nelaado no juula caggal makko kono holko nelaado jaabimo do wimo ko akramakallah falyarhamkallah yabna abi quhafata yo Allah teddini yo Allah yurmama bi abi quhafata Abu Bakr salori do kongol nelaado Allah ko teddindemo wadde o hebi hen duwaw nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam ko do fofte woni do pawiden e wiide cerno enen ne en jabaani kongol makko wiide de wonde woten tal hala makko en baawa wiide eden talda hala makko soko eden baawi wiide ma kam o jaaraama ngati cerno marsi do do noti daami do Allah na seedi ko mi jogorno do noddude ma a notini ko adina mbeɗo nodduma ɗon kaawisa Allah min mo jimi e nde ɗo yimre wiyetede Qurashiyyu ɗum tan no yona hande hande o ƴeewen ceerno Sa'idu Nuru ko wallifi e defte mantude annabi o sallallahu alaihi wasallam min mbeɗe heewi wiide nayo mantuɓe nelaaɗo ɓe ne keewi ko ujunnaaji ko million aji ɗaccu ko milliard uji kono nayo e nder maɓɓe min dey so Allah mi ronki yiide ɓeɓe potanimi to bangue ɓerdam to nayo e nder ɓeɗo mantuɓe nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓeɗo mantoɓe nelaaɗo Allah hen goto noon nde paamata ɗum ko ma gona nanowo pular ma gona nanowo pular mi wiyani kaalowo pularde mi wiyani nanowo ollali de mi wiyani nanowo iidali e coññali de ala ko nanowo pular nden paamata kaawisa Allah mo Allah waɗe on ɗon goto o ko Ibnu Muhayyab no mantiri nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ni min na saɗi ko fotantami e mantoɓe nelaaɗo Allah ko hono noon Ibnu Murshiya ko hono noon Seydi Alhaji Malik Sy ko hono noon oɗo Sa'idu Nuru bama paate galo bela ko oɗo Qurashiyyu tan kono Qurashiyyu min jibina min tawi ina yaha min guuri hen min cagotini hen ha hande na gasa wonde ni min naywi hankadi min naywi an hakay min naywi o kosne kayne kono foof de ko addanimi min haweede oɗo Qurashiyyu ko gila nde jiyatmi yimre nde ɗo arwande ɗo mi ronki kaawisa Allah mo Allah waɗanimi e nde ɗo yimre yo wattinɗo am bimana yo iwɗo am ñande fo yimre nde ne ɓeydo hawdimi emin gonno e hirde mawluda yimre nde yima goɗɗo wiya ha jime deftere nangam mbimi ni gandumi dey kala ko wonno e nde ɗo yimre nene nden deftere so tawi noon ka nanowo pular ina ɓuri hawnade e nde ɗo yimre kala ko yiɗi haalde
ene laado o sallallahu alaihi wasallam o haalidum kala ko jidi halde ene laado o haalidum e dedo yimre qurashi te ko buri hen haawnaade cheikh rahmat alfa bun abi bakri tijani al buynaji sharif na andimo mo aduna fof jabi waliyagal mudum hay hefer be jabi waliyagal makko nde yimre nde yelti Itoji hadida tanimi ahmadu boynaaji alaji saydul nur bujlaaji mamad lamino faade galo yi gandal kulul allah ki gol mutafa ni bado o rawda ki mutafa ina sen samajaj ni dumda de to dengelam amore u kasaram lati miski pudi u bi jumna me sawno tabaj seydi si koni obi kanko cherno al haj sa'id nuruba koni obi e ndedo yimre de jimda adandi ko adani mimdi yimre de yimre nde ko odo qurashi yuma kalaten nde yalti sari e der jokli windere wanande nanobe fulfulde kawno gol yimre nde cyanyo gol yimre nde e gaddin yimre nde cheikh rahmat alfa odo mo kalaten nde yimre nde yetti o subi wadde yimre nde tuftari makko e kala jamma ko adi ndoma jobbilono doygol jamma fof nde yimete don e der galle cheikh rahmat boynaaji wadi saha goto eno nanirde na tarikh cheikh rahmat noddi al mubbe be namdi mbela odon gandi baddo ndedo yimre qurashiyyu de ndi min nani wadi ne ko beteedo al haji sa'id nuruba musid al haji muhammad al aminuba cheikh rahmat al fawi cheikh al haji muhammad al aminuba so tawi dani biddo baado non ndaw ko haani kono wana don hala ka woni yeso tiagal dum de cheerno felliti labbinan de be wiibe ko oro suka makalaten o de ko ba min na gasa wonde kono e on saha e kalowo o wi odo suko al haji sa'id nuruba ko cheikh ahmed al fahalata o wi ruhuji amen jettodi allah e laba nyalama goto o suka on sanga qurashiyyu mede jortinde wadata dum koy sagatagal makko nollal cheikh ahmed al fa wi qurashiyyu odo baddo ndedo yimre ruhuji amen jettodi allah e nyalama goto adande ko buri hawde mi no mbirumi ni yimre de kala ko yidi halde e nelaado o haali kedi bindol fof gol kedida hen sa jeewi pesede potondiral bindidi sa jeewi gaddin yimre de debatawade kono qur'anani sa jeewi to bangi naftugol yimre de yow e der bindidi o haala hen haala kewka haala ka taw umumanika haala ka taw ustanika tesko do natirda do joni do biyanno mi be jogorno noddirde ma do min dey na jakini be daribe na jedduma injil zabura na jantima qurashiyyu tawreta ɗiɗo jimɗi ɗiɗi tawreta haali haynulaɓe ne jettini qur'ana haali haaltuma qurashiyyu ƴew ko yinno haalde foof o haali e on fannu min ne jaakini ha hoore makko o haalata tawa ɓe dariɓe ne jedduma injil deftere injil nde ari zabour ari tawreta ari qur'ana ari nulaɓe ngari ko yiɗi haalde hoore makko ko ari foof e nder ɗiɗo bindi ɗiɗi o ko kaabisa ceerno en bawata wiide eden gaddida ko jidden addide ko nde tawno pular ne wiya ko fayata ko e ngari ndi hejjata e marmet
sokotan koko pular wiyata ko ndar le teppere njira ko woni ciagal mayo gando goddo ni wiya ko halato ko so halama ko halota ko yo famo e der ko hala ko hayso tan wi woni ko halota ko halaka wodo cierno ko kawisa kono tesko mo e der serembe o yontida tesko damo e der serembe mawbe min de mbede teski kam ko min jirloto e dude serembe ko cierno fo mo ganduda mo ada tesko towal mudum e gedal mudum ada yode dum do towal makko e gedal makko e yodeede makko do tolnoto do e le ko don o tuggata kanko yodeede cierno Alhaj Saidu Nuruba yodeede dum e haawede dum cierno fo mo jino mi non mi yani e serembe he mo jabanani mo mi yani e serembe he min kala mi ko hala serembe mawbe be al dubbe to bangge ngalu alli yankiwu serembe be ganduda ko jomen dokke en mawde kala hen mo jodida e yeso mudum hala Alhaj Saidu Nuruba hala don ananat e makko ka meeda nande ayat don yodede ka meeda no yidi ayat don jabande ka meeda jabde walla ka meeda andude holko wadi non ay wadi non koko kewden wiide ko jiido barodi mayi e jiido barodi mayi cierno hol hen burdo hulde barodi o ko jiido barodi tan mayi o ko jiido barodi mayi cierno adande buri hulde barodi ko jiido barodi o be serembe ko be gandi holi kanko ko heddi ko non tawde ada nana neddo fappita jettore huccina hay e annabi sallallahu alaihi wasallam ko fidi ko baddido ngeloba wappata tunjinido e babba neddo fappita jettore huccina e cerno shaktiyani radiyallahu anhu neddo fappita jettore huccina e wali allah mo yimbe fof njoda njabani njidi ngomdini dokkal mum allah dum nana yahay zamanu hewana eden gandi dum wadde morño gabbido e nin baade min mi halaani mbimi ko keleele de mi halaani ngufo o mbimi ko kelalam dam ala hen mo joddoto da tawi jabaani dokkal makko yoda kama hawa kama andi ndido barodi ko beedo waliyaabe allah be kalden beedo teddube allah be kalden beedo mujjube allah be kalden en baawata wiide eden gaddido ko fayata e ngari he ko yew min deena jaakini be dariibe na jedduma en gummi ma don joni min tay dari watma miram woni gawloma kala hunde ngamma wodira qurashi ko jidmi yo yimbe be pam hen ko mi anda sono ni wonu mi wawde yaltinirde dum e hakkille lam gildo min de mi jarat annabijo mi hepta yela dada danda jango ko kanko tan yow pesede adandi ko hawni do yow yimre de dada danda jango ko kanko tan dada danda jango ko kanko tan wallahi hani no taw awawi famde ko jidmi halde do ko jetta ko ngidi di badadi bangge mbattaadi e nder yimre he ƴeewano addiri ɗum ɗo ndala ɗum ɗo mbimi ko neɗɗo tan jom gandal ndala ɗum ɗo mbimi ko neɗɗo tan jom hakkille ndala ɗum ɗo mbimi ko neɗɗo tan jom humpito ala wona gonga ƴettuɗo kugol mum tan tukki e ɗerewol mum windi wona gonga wonko duusondiri hen min mi ɓooyi wiide noon gila mbiɗa woni bayda caggal ɗum miijo am ngo tawmi ndeke ngo funtanimi ko woni hen nder ko haalota ko ne heewi ko woni hen nder ko ganduɗa ko ma artirane rido ko ne heewi nde tawno won kada adda hen tumaji hunde fof e nokku mum hunde fof e sifa mum kono noon ko suudi nder ko en kalani ɗum jahaten koye penji he hande o heewi dariɗo ni yima Alhaji Saidu Nuruba mo paate galo o wi hewti nanɗe yimɓe ha yimɓe cikkata ko kala yimre pular ko Alhaji Saidu Nuruba mo paate galo wi ɗum mbiyatmi miijo ngo ko ngo daɗɗino yam ɗo arwande mbeɗe wiya ɗum ɗo wona tan hakkille mi ho wona tan gandal mihal ndeke wonko duusodirta hen ha caggal ɗum ɗum feeñoyi ayi wona toon tan min min jokkodiri emin kalda on saanga mo hirjina e darde wonande e dow mum nde o tottini fodde kono abbo e defte nayyi ɗe ganduɗa o windi koye hare nde gonmi e mum nde tan o yimi nda ɗum ɗo mballitoroɗa e hare nde gonɗa e dow mum nde fo ko arabiya
fof ko pular ko kawi sa cerno kadi gaga dum fof mojjere de ndir heewi ri cer muhammad ba ko sans mawdo allah wadan ma e dañundirde e odo fodde ko dañundirda e makko ko ko gonga hande ala bi pullo mo dañundirani e makko mojjere ngati hande baruji kewdi eden nana daccudi mbade hay sahaaji di jime taw ko arabiyya tawa to lesto ko kanko sakkuno ko kanko fenti den yimre o fawi don adandi fa shaykhi shaykhu tijani imami kull ahyani njini odo bar o mo yime arabiyya haami yodimi ciagal dum tawmi ndeke lasli o ko bar jimanodo e pular ngare den tende ben gonga munen dejan e dow gonga bar o sal salti ma sha Allah ay odo bar adandi ko heewi fentama hande e baruji watta e makko rewina e makko ko kanko afi ngodo niji mbede heewi de so tawi neddo rewi e lawol haw yettima do faano yimbe kucciti e makko bimo Allah jaarama a jaarama woyoma eskeyma woto be jejjit perdo gol lawol ha dewawo hen wawi rewde hen o cerno yo Allah juddnan en gurdam odo cerno alhaji muhammad ba cer muhammad ba monere walo emin bima ya jogoro jan ko Allah hokkuma ko ada waddi e makko hunde yonde gidgol hakkune modon ada wadde e makko hunde ne ganduda ko nandininde e annabi o sallallahu alaihi wasallam ko wadduno e usman ibn affan radiyallahu anhu ya Allah yurma ya fo sofnaajo gardido annabi sallallahu alaihi wasallam di usman ibn affan radiyallahu anhu fatara goto e bibbe mudum woni bibbe annabi o sallallahu alaihi wasallam tay ko usman resno on nde on faati ne laado sallallahu alaihi wasallam hokki mo biddo goddo mo jogino on faatu yi ne laado mi wondi hay sonno be gono yino temedere e be paato e ma kala hen jangel mami hokke gongingil dum wari on sunna gidgol makko e ciernaajo woni makko e ciernaajo mojjere makko Allah hokki mo on sunna wurtude do hakkune mabbe do yo Allah jutmo gurdam gurdaado hande o gondaado hande o lomtiniraado mumtude gondi jaado o cheikh muhammad ba non ko dañi e mojjere o ma handi hen nani goto e mobbe haali e sifa jikkuji makko mojji sifa mojjere makko sifa nundal makko sifa yankinare makko ndini ndaw gonga min de ko cioddomi ha jarmi min cheikh muhammad ba ko soodimi ko soodirimi ko non wona khalis ko soodirimi ko wona wutte wona auto wona pade o soodirimi ko jikku mojjo wonko min baddi mbede heewi haaltude dum ko hunde haawninde weebani min wadi saha goto mi ummanima kew jom suudam na inna ko adi dum ko kanko odo cheikh muhammad ba noddi mi wiimi bismillah ma jom suudam na inna nyalaama tel min ko mi jejjitoo jejjitmi dum yalti hakkillam mi noddani mo telephone doyondirde e makko kedi dum benniri non ciagal dum nantoymi haame jaggini e dum mbimi min de gacce mbadani kam ngati oro tintininomi koko jetti telephone mum limtimi e ben be ganduda ko be o tintinta tammi dañani yaade dum do deyna hersini kono non gacce jaggini ne kedi hay e noddude mo kedi ni gantino walla taw ko jejji jaggini e noddude mo ni gantino balde ngulima lewru fawaki hen minnene jom suudam ne inna mi noddanimo Allah na seedi ko hadi mi noddudemo gacce ngati o noddinomi mi dañani tawtorede te mi dañani hay noddiddemo mi gantino mi tinani ha auto makko gaari o ma ardi e teddungal o ma ardi e jikku mo jikku joddo adandi ko wayno no wayi wonde jomum ara taw o ardi ko felde kono non sa jom hakkille tan ma fam odo ko ari ko wonko somi walla wonko addori jomum ardi ko rendede weltare ardi ko moƴƴinde gonka gonaka e dow muɗum ka
ndar momi mbeda ndaram min mi tintinani mo kanko ko nan do tan ko lce bamdi o ari te min o tintinino mi arani te dum do fof wonani lewru yow ina leena debanno ay wondirde tan wona mi tintinimo o arani o tintini kam mi arani wona debi ay wondirde walla hay sonno woni ko min mi tintinimo walla o tintini kam mi arani min mi tintinimo o ari deba ay wondirde kono jew min o tintinam mi arani min mi tintinani mo o aroyi jikku majjo burani do min ko den pellit min dartindi min dina jikku annabi sallallahu alaihi wasallam biete do sona ndaren yiye wodo gorko wallahi gila nen ko cioddo mi te ko mi jardo e juude makko ndeke on so tawi Allah yidi en dum enen nimbe legal mal jaggen hen hatida bandirabe mi uddat han kanyum اللهم ارفعنا ولا تضعنا وادفع عنا ولا تدفعنا وأعطنا ولا تحرمنا وزدنا ولا تنقصنا وفرج همنا واكشف غمنا واسترنا ولا تفضحنا وآزرنا ولا تؤزر علينا واحفظنا ولا تضيعنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير نعم المولى ونعم النصير اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا اللهم إنا نسألك العافية والسلامة في ديننا ودنيانا وأهلينا وأموالنا وأزواجنا وذرياتنا وقرة أعيننا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بارك فينا وبارك في أولادنا اللهم بارك في زوجاتنا اللهم بارك في حركاتنا وسكناتنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم تقبل منا كل عبادة برحمتك يا أرحم الراحمين عبدناك يا رب العالمين إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحت أرجلنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ونعوذ بك من فتنة المحياء والممات ومن فتنة القبر ومن فتنة المسيح الدجال ومن عذاب النار وسوء المصير والحمد لله رب العالمين bandira be musibe tedduɓe yeɓanno ɓe yahabri tel murten sikki ala no jirɗum ni ko neɗɗo hirde wiite ko senggo din l'islam min garno ƴettande on tawanno ko ga e nder PK7 e hadara biteɗo Mouhamadou Rasoulullah taw addi ɗum ko biteɗo ceerno Mouhamadou Ba mo ganduɗa jeeya ko nere waalo golɗe kadi mbaɗata koye gardogol ceerno Seydou Mélage Mallamine Ba mo Patigal noon kadi ceerno Alhassane Ka goto e seremɓe janggui mo ganduɗa kanko woni ceerno Mouhamadou Ba